الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال المؤلف حفظه الله: المجلس 23. Jooɗorde 23ɓre, في طبقات المؤمنين, heedi darajaaji muumini en. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد. Jettooje tabitani Allah jawmu tageefooji. Salaatu Allah e jam maako tabiti dow annabiijo meeɗen Muhammad. قال الله تعالى, Allah ɓaŋiiɗo wi, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. Allah ɓaŋiiɗo wi: ثم أورثنا الكتاب, hooti min ndontini deftere, الذين اصطفينا, ɓen ɓe min cuɓi, من عبادنا, iggo e jeyaaɓe amin. فمنهم, ɗon nder maɓɓe, ظالم لنفسه, tooñuɗo hoore mum, nafsu mum. ومنهم, ɗon nder maɓɓe, مقتصد, cakɗinɗo, huuwi boɗɗum bee ɗum wooɗaay fuu. ومنهم سابق بالخيرات, ɗon nder maɓɓe mo daɗori bee khayruuji, بإذن الله, bee muuyo Allah. ذلك هو الفضل الكبير. Bolwaaɗum ɗo kanjum woni ɓural manngal. جنات عدن, aljannaaji ɗi faɓɓanɗe, faɓɓoto haa foroy ton. يدخلونها, ɓe nastoyan ɗi. يحلون فيها, ɓe pawnire nder maaji, من أساور, iggo e jawe, من ذهب, ɗe kaŋŋeeri, ولؤلؤا, e lu'lu'uuri, ولباسهم, limce maɓɓe, ɓornacce maɓɓe, فيها, nder aljanna, حرير, hariir. Limce wi'ete soie bee nasaaraare tema. Kanje ɗo ɓornugo ɗe haramun dow gorko kam haa duniyaaru ɗo, senaa haa aljanna, amma rewɓe ka tagi ɓornoto. Suratul Fatir, aya 32ɓa, 33ɓa. الآيات, ayaaje. بين الله, الآيات, haa jaara ragare ayaaje. بين الله سبحانه وتعالى, Allah mo seni e ɓaŋaare woodani o wangini, في هذه الآيات, heedi ayaaje ɗe, أنه أورث هذا القرآن, kanko o rontini Qur'anuure nde, أي أعطى هذا القرآن العظيم, o hokki nde ɗo Qur'anuure teddunde, الذين اصطفاهم, ɓen ɓe o suɓi ɗum. أي اختارهم, o suɓi ɓe, وهم هذه الأمة, kamɓe woni ummatoore nde. Ko saalino kana heɓayno Qur'anuure. فهذه الأمة, nde ummatoore, هي خيار الأمم, kayre woni cuɓaande haa ummatooje. كما قال سبحانه وتعالى, bano Allah mo seni e ɓaŋaare woodani wi: كنتم خير أمة أخرجت للناس. كنتم, on laatake, خير أمة, ɓurnde ummatoore, أخرجت للناس, wurtinanaande yimɓe. Suurawol Ali Imrana, aya 110. وقال سبحانه, mo seni e woodani wi: وكذلك جعلناكم أمة وسطا. وكذلك, bana ni, جعلناكم, min mbaɗi on, أمة, ummatoore, وسطا, cuɓaande, adiliire. Al-Baqara, Suratul Baqara, aya 143ɓa. يعني, ko o muuyata, عدولا, min waɗi on ummatoore caka cakaare, أي عدولا, adiliire, خيارا, suɓaande. لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. لتكونوا, ngam laatooɗon, شهداء, on seedooɓe, على الناس, dow yimɓe, ويكون الرسول, nulaaɗo bo laato, شهيدا, seedoowo, عليكم, dow mooɗon. هذه الآية, aya ka, تدل, ka ɗon hanndo, على فضل هذه الأمة المحمدية, dow ɓural nde ɗo ummatoore Muhammadinkeere. Wa anna Allaha astafaha, non aya man ka ɗo handa Allah suɓi nde. Kanko tagi moggal takle fuu, amma o suɓi ummatoore nde nder ummatooje. Wa dhalika lima ittasafa bi sifati hajihi al umma. Bolwa ɗum ɗo ngam deydey ko tindinira be tindinooje ummatoore nde, min al imani billahi wa rasulih. Ɗum woni nuɗɗingo Allah e nulaaɗo mum, wal amali saliha, e huugo kuuɗe laaɓɗe. Wa tarkal amal al muharrama, e accugo kuuɗe karminaaɗe. To ni ni goɗɗo huwaay non kan nden ka ɓurata ndeya goo kadi. Nuɗɗingo Allah e nulaaɗo mum, huugo kuuɗe laaɓɗe, nden acca kuuɗe karminaaɗe o. Wa amma man yantasibu ila hajihi al ummati wa huwa mukhalifun lima hiya alayh, wa mukhalifun lima dalla alayhi al kitabu wa sunnah, fantisabuhu ilayha la yanfa'u. Amma on mo lencititte haa ummatoore nde, nden o ɗo luuti ko ummatoore man woni dow muuɗum, o ɗo luuti bo deydey Qur'aanu be hadis ko hanndi dow muuɗum, nden kam lencitaago maako heedi ummatoore man nafataa mo. Wa innama hadhihi fi man ittasafa bi sifati hadhihi al umma. Amma ɗum ɗo kam, ɗum woodani on mo tindinira be tindinooje ummatoore nde. Wastaqama ala aqidatiha wa ala ibadatiha wa ala manhajiha. Nden kanko man o boosake dow aqida ummatoore man. O boosake dow deydey dewal ummatoore man ɗon rewirta. O woni bo dow ɗatal ummatoore man, dow laawol ummatoore man. Fa innahu huwa alladhi yakunu min hadhihi al umma. Oɗo, kanko woni mo laatoto iggo e ummatoore nde. Summa qassamahum ila salasati aqsam. Hooti Allah sendi ɓe faa geɓe tati. Zalimin li nafsi, tooñuɗo nafsu mum. Wa huwa alladhi yaf'alu al ma'asi allati duna shirki. Kanko on kuwoowo gedde, amma gedde man ɗe njotta e hawranaago Allah be tana mum. Wa muqtasidin, e sakɗinɗo, mo woni caka caka. Wa huwa alladhi ya'ti bil wajibati wa yatruku al muharramati. Kanko on woni gaddanɗo kuuɗe gajibiiɗe, nden o acca ko harmina. Wa qad yaf'alu ba'da al makruhati wa yatruku ba'da al mustahabbati. Yi'aama kadi kanko ɗo yaake feere o huwa kuuɗe ganyaaɗe, nden nden o acca bo kuuɗe giɗaaɗe. Wa minhum sabiqun bil khairat, ɗon nder maɓɓe bo daɗoriiɓe be khairuuji. Wa hadha a'la darajati, ndaa ɗo ɓuri ɓangaago kadi nder darajaaji fuu. Qala ta'ala, Allah ɓangiiɗo wi: والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم. Allah seniiɗo wi: والسابقون السابقون, artuɓe, artuɓe, daɗɓe, daɗɓe, أولئك المقربون. Ndaa ɓee ɗo woni ɓaddinaaɓe haa Allah kadi, في جنات النعيم, ɓe ɗon nder aljannaaji neema. Suratul Waqi'a, aya 12, non non, aya 10 yaago 12. ثم أخبر أنهم كلهم في الجنة. Hooti ɓaawo ɗon Allah yecci kadi ɓe fuu maɓɓe ɓe ɗon nder aljanna. والسابق بالخيرات هو الذي يفعل الواجبات والمستحبات ويترك المحرمات والمكروهات. Daɗoranɗo be kuuɗe hayru on, kanko on woni mo huwata kuuɗe gajibiiɗe, o huwa bo kuuɗe giɗaaɗe, nden o acca kuuɗe karminaaɗe, o acca bo kuuɗe ganyaaɗe. وبعض المباحات من باب الاحتياط. Nden kuuɗe goɗɗe feere dagiiɗe fuu o acca ɗum ngam ko ɓuri filitaago. هذا هو السابق بالخيرات. Ndaa o on woni daɗoriiɗo be kuuɗe hayru. ثم أخبر سبحانه أن هذه الأصناف الثلاثة كلها في الجنة. Hooti Allah mo seni e woodani, o yecci kadi ɗee ɗoo noone tati fuu ɗe ɗon nder aljanna. أما السابقون بالخيرات فيدخلون الجنة بغير حساب. Amma ɓen daɗoriiɓe, artoriiɓe be hayruuji, hamɓe kam ɓe nastan aljanna ko luuti horosuye. Wa amma al-muqtasiduna fa yuhasabuna hisaban yasira. Amma ɓen cakɗiniiɓe, kamɓe bo ɓe horsititte, amma horsuye man koyɗo. Wa amma zalimu li nafsihi fa hadha huwa alladhi yunaqasu al-hisab wa huwa tahta al-mashi'a. In sha'a Allahu ghafara lahu wa in sha'a azaba bi qadri junubihi summa yadkhulu al-jannata ba'da dhalik. Amma mo tooñi hoore muɗum, o ɗo on kanko on wiɗitinte haa horsuye muɗum. Kanko man o ɗon les muuño Allah. To Allah yiɗi farana mo, to yiɗi bo yangita mo be fodde junuba maako. Daga ɓaawo ton kadi o nasto e aljanna. Summa bayyana subhanahu wa ta'ala ma yuhalluna bihi, yani yatazayyanuna bihi. Hooti ɓaawo ɗon Allah waɗi ko ɓe pawnorte, ko ma yuhilluna, ko ɓe pawnirta, ko ko ɓe pawnorte be muɗum. Ko muyata yatazayyanuna bihi, ko ɓe pawnirta be man. Goɗɗo laami kana sey mara pawne kadi, haa aljanna ton laamu kam woni. Wa iza ra'ayta samma ra'ayta na'iman wa mulkan kabira. Yuhallawna fiha min asawira min zahabin wa lu'lu'an wa libasuhum fiha harir. Yuhallawna fiha, ɓe pawnete nder aljanna, ɓe pawnirte min asawira, iggo e jawe, min zahabin, e kaŋŋeeri, wa lu'lu'an, e lu'lu'uri, wa libasuhum fiha harir. Limse maɓɓe nder aljanna man harir, lu'lu'u, perle o wiyata na. Lu'lu'u man je boɗɗum man ɗo, je original man, kanjum on je ɓe ittata haa dabbawo e haa ndiyam. Woodi ko wiyete wujo. Ɗum ɗon haa maaje mawɗe. To ɓe wurtini huunde man, ɓe wara ɓe feccita, ɓe tawan huunde man haa caka muɗum. Nda ɗo on je original, accu je ɓe fabrikata danko mere ɗo kam, nga wala valeur. Yuhallawna bizahabi wal lu'lu'i wa hadha fil janna. Ɓe pawnorte be kaŋŋeeri e lu'lu'uri, ɗo ɗo haa nder aljanna on. Amma fi dunya, fala yajuzu lirrijali an yatahallaw bizahab, wa innama hadha fil janna. Amma haa duniyaaru, daganta worɓe fawnoro be kaŋŋeeri. Amma bolwaɗum ɗo, woodani ɓe haa aljanna on. Haa an ka a wi a mari ceede ɗuuɗi, a waɗa halagaare kaŋŋeeri, montre ma kaŋŋeeri, sendiyel bana mayramjo, a ɗo ɓili haa daande kaŋŋeeri, kay daya ɗum useni. Waɗa ɗum haramu. Nde a to Allah reeni en hoynan yimɓeji. Goɗɗo ɗo mari halagaare maako nde kaŋŋeeri. Nde fasooɓe maɓɓe oy mo haa biro maako kam, ɓe wi to o ittan nde o hokka ɓe to ɓe taƴa hoondu may. Gana yi se ɓortugo nde tan. O ɓorti nde koyɗum o hokki ɓe. Kadi ɓayrugo ma halagaare kaŋŋeeri ɗo kam, jotta ka a ɓuri yimɓe sembe na, a ɓuri yimɓe ngarol na, a ɓuri yimɓe imanaaku na, a ɓuri yimɓe ɗume? Way woodi jawdi, sey kanko on yotti waɗugo halagaare kaŋŋeeri. Daya ɗum haramu. Kama qala sallallahu alayhi wa sallam, banno mo salatu Allah e jam muɗum tabitani wi, "La tashrabu bi aniyati adh-dhahabi wal fidda, wa la ta'kulu fi sihafihima, fa innaha lahum fi dunya wa lakum fil akhirah." Non mo salatu Allah e jam muɗum tabitani o wi, "Ta njare ha kaakon kaŋŋeeri be cardi." Ta ka a waɗa an ka pulama, verdi ma, kuje nyamrugo ma, kaŋŋeeri malla bo cardi, ana woodi jawdi masin. Ɓeddante harande ko ɓesdata wala. "Wala ta'kulu fi sihafihima," ta nyaame ha le'e maakoy. "Fa innaha lahum," kankon ɗo kono woodani ɓe hamɓe heferɓe, "fi dunya," her duniya, "wa lakum," kono woodani on, "fil akhirati," heedi al akhira. "Fal mu'minuna yalbasuna adh-dhahaba fil jannati," mu'mini en ɓornan kaŋŋeeri ha nder aljanna. "Wa aniyatuhum min fiddatin wa min zahab," kaakon maɓɓe, kuuje ko ɓe nyamrata, ɓe njardata nder aljanna, cardi be kaŋŋeeri. "Yutafu alayhim bi sihafin min zahabin wa akwab, Yutafu alayhim, ɗo taarora e dow maɓɓe, bi sihafin, be le'e, min zahabin, ɗe kaŋŋeeri, wa akwabin, e kofiiji ɗi kaŋŋeeri. Suratu Zukhruf, aya 71. Fa fil jannati yuhallawna bizahabi wal fidda wal lu'lu, kama fi hadhihi al ayati. Haa nder aljanna ɓe pawnorte be kaŋŋeeri e sardi e lu'lu'uri, bana no woni heedi aya ka. Amma fi dunya fa innahum yatajannabuna tahalli bizahabi ta'atan lillah. Amma haa duniyaaru, muumini'en ɗon ngoɗɗito fawnoraago be kaŋŋeeri ngam ɗowtanaago Allah. Li annaha lil kuffari fi hadhihi dunya hum alladhina yalbasuna adh-dhahaba wa yalbasuna al-harir. Ngam kaŋŋeeri be sardi ɗo, kaŋŋeeri ndin ndi woodani heeferɓe haa duniyaaru. Hamɓe woni ɓornooɓe kaŋŋeeri, kamɓe woni ɓornooɓe harir. Wa kadhalika al-hariru haramun ala rijali al-muslimina fi hadhihi dunya. Bana ni fahin harir wiyete landi, wiyete suwa, haramun dow worɓe ummaatoore julɓe heedi duniyaaru ɗo. Faqad qala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam fi adh-dhahabi wal harir. Haqiqa annabiijo mo salatu Allah e jam muɗum tabitani, o wi heedi kaŋŋeeri be harir, haramun ala dhukuri ummati hillun li inasiha. Karmina ɗum dow worɓe ummaatoore am, ɗum daknana ɗum rewɓe maare. Hadha fi dunya, ɗo haa duniyaaru on. Amma fil akhirati, amma al akhira, fa inna ahla al jannati yalbasuna al harira wal istabrak. Andu yimɓe aljanna ɓornoto limse harir be istabrak. Istabrak ɗo ko laati tekkuɗum haa harir man, malla bo ko laati haa gaaraaji sannyiraaɗi man, geese muɗum harir, palle bo huunde wonde feere, ko bo palle on harir, geese bo huunde wonde feere. Haa sanyargal ɗo, woodi gaaraaji ɗi fortata yaa yeeso, woodi goɗɗi bo ɗi waɗata ni, fortan ɗi dilla yeeso ɗo, ɓe ɗo wi'a geese, ɗi ɗo bo ɓe wi'a palle. To on ɗo yi'a yimɓe men haa sanyorle maɓɓe, ɓe mari no ɓoyma ɗo no ɓe ngaɗata. Yimɓe masinji jonta ɗo fuu dow ɗo man on ɓe ngaɗi. Haa masinji maɓɓe man ɗo tokki banni. Limsere ma a ɓorni ɗo fuu banni. Gaaraaji e forti dilli ni ɗon je waafi ni bo ɗon. To, kanjum man ɗo to laatake gootel man harir, gootel bo goɗɗum feere. Ɗo ɗo limse man wi'e istabrak. Malla bo ko laati tekkuɗe her maaje, kanjum wi'ete istabrak. Walidha qala, ngam maajum Allah wi, "Wa libasuhum fiha harir." Ɓornacce maɓɓe nder aljanna harir. Wa umurul jannati ghayru umuri dunya. Fiiji aljanna ko luuti fiiji duniyaaru. Ad-dunya daru imtihanin wa daru ibtila. Duniyaaru ɗum saare jarraba, ɗum saare fitina. Duniyaaru wa daru nahyin, wa daru amrin wa nahyin. Duniyaaru ɗum saare umroore be saare haade. Allah umri en mbaɗe ni kaja, njuule, suume, njakke, hijje. Ɗowtane saarooji mon, ngaɗe mboondi. Allah umri en tata, haɗi en tata mbaɗe ni kaja. Ta njare, ta hufre, ta ngujje, ta njeene, ta mbaɗe. Ashe duniyaaru kam ɗum saare umroore e haade. Amma aljannatu fa innaha daru na'imin wa daru sururin wa daru hubur. Amma aljanna, hanjum ɗum saare moƴƴere, saare neema, ɗum saare seyo, ɗum saare yahalirki. Laysa fiha amru taklifin aw tahlilin aw tahrim. Haa nder aljanna ton, wala fi defnitaaki, wala ko a umra huwu kaja, wala nder aljanna a umrataake. Wala daknuki bo, wala huunde kaja dagi waɗu ko bo accu. Nonnon harmuki wala haa aljanna, wala kaja harmi accu. Kullu ma fiha fa innahu halalun li ahlil janna. Kala ko woni nder aljanna fuu ɗum dagani ɗum yimɓe aljanna. Jaza'an lahum ala ma qaddamuhu fi dunya. Ɗum warjaaki ɓe dow ko ɓe arti ɓe huwino her duniya. Lamma taraku ma harrama Allahu alayhim fi dunya, abaha Allahu lahum ma fil jannati subhanahu wa ta'ala. Nde ni ɓe acci ko Allah harmini dow maɓɓe har duniyaaru, Allah mo seni e ɓangaare woodani sey daknani ɓe haa aljanna kadi. Min alhariri wa min alzahabi wa min alfiddati yatahallawna bihi wa yalbasuna. Ɗum woni yo harir landi e kanŋeeri e sardi, ɓe pawnoro be muɗum, ɓe ɓorno ɗum. Wa yakuluna bi sahaifihi wa yashrabuna bi aniyatihi jazaan lahum indallah. Ɓe ñaamira be le'e kanŋeeri be sardi go, ɓe njarda be kaakon muɗum, ɗo mbarjaari maɓɓe heedi Allah warjiiɓe. Amma al-kuffaru alladhina tamatta'u bidh-dhahabi wal hariri fi hadhihi ad-dunya, amma heeferɓe beltinoriiɓe be kanŋeeri be hariri heedi duniyaaru ndu, fa innahum fil akhirati yakununa fi jahannam. Kamɓe man ɓe laatoto yande darngal haa nder yiite kadi, nder yiite jahannam. Wa ma fiha min an-nakali wal adhabi was salasili wal aghlali wal hamim, wal iyazu billah. Ɓe wonan nder yiite jahannama, e ko woni haa nder yiite go, iggo e lulluɗe, juuɗe maɓɓe e kosɗe maɓɓe kawte kaɓɓe haa daande. Wal azabi, non non yangadaaji, sallasiɗuuji ɗi yiite, non non ge'elɗe e ndiyam nganyawɗam, lootam yiite, yimɓe yiite, nganyawɗum man ɓe njarata, wal iyazu billah, moltoraago Allah. Wa zaqqum, be lekki wi'eteeki zaqqum. Leggal on ngal Allah yecci en o funnata nder yiite. To a yi ɓiɓɓe maagal ma, a tamma ɗum ko'e boɗɗe culaɗɗe. Li annahum fi hadhihi dunya khalafu awamir Allah subhanahu wa ta'ala wa kafaru billahi wa ashraku billah. Ngam hamɓe ɓe haa duniyaaru ndu ɓe luuti umrooje Allah mo seni e ɓangaare woodani, ɓe kufrani Allah, ɓe hawrani mo be tana maako. Wastahallu ma harrama Allahu azza wa jalla, fa hurimu min an-na'imi fil akhirah. Ɓe dattini ɗum ko Allah harmini dow maɓɓe haa duniyaaru ndu. Nda sabbu man kadi, sey ɓe karminaama neema haa ndiya alakhira kadi. Ɓe keɓata moƴƴere nde alakhira, ɓe keɓata neema alakhira. Amma ahlul imani fa innahum lamma tagayyadu bi awamirillahi wa nawahihi. Amma yimɓe imanaaku, nuɗɗiniiɓe, kamɓe nde ni ɓe tongori be umrooje Allah e kaale muɗum. Ko Allah umri ɓe kuwat, ko Allah haɗi bo ɓe ndayatake. Taraku ma harrama Allahu alayhim wa akhadhu ma abaha Allahu lahum. Ɓe acci ko Allah harmini dow maɓɓe, ɓe koo'i ko Allah dagnani ɓe. Wa addaw ma awjaba Allahu alayhim, sara lahum an-na'im wa sururu tammu yawm al-qiyamah. Non ɓe dokki ko Allah wajibini dow maɓɓe, sey kadi neema e seyo laatanake ɓe, neema timmuka e seyo timmungo laatanake ɓe yawm al-qiyamah, yande darngal. Wa ubiha lahum hadhihi al-umuru allati kanat muharramatan alayhim fi dunya. Nden dagnanaama ɓe kadi kuuje ɗen, fiiji ɗin ɗi laati harminaama no dow maɓɓe her duniya. Min babil ibtila'i wal imtihan. Haa duniyaaru Allah harmini ɗo, dagni ɗo, ko waɗi, waɗi non ɗo, ɗum nder jarraba e fitinki. Falamma ata'u Allaha fi hadhihi dunya wa najahu fil imtihani hasalu ala natijati al-azima wa hiya al-janna. Kanjum woni kamɓe man ɗo nde ni ɓe ɗowtani Allah her duniyaaru ndu. Ɓe najahani jonta kam, ɓe yahi ɓe waɗi composition maɓɓe, ɓe heɓi kamɓe kam ɓe daɗi. To jotta kam ɓe gasi kadi dow ko wurti ɓaawo ton, ɓe heɓi résultat maɓɓe kadi, résultat makka, wa hiya al-janna, kanka on aljanna. Ase Allah seniiɗo haɗi yimɓe goɗɗum, umri yimɓe goɗɗum ɗo. To jotta kam Allah waɗi haa jarriba yimɓe on. Ɓe heɓi kadi kamɓe kam ɓe ɗowtake non man, sey ɓe keɓi résultat kadi. Jannatu adn, Allah wiima aljanna ka faɓɓanɓe. Jannatun wa laysat jannatan wahida. Jannatun, Allah wiima aljannaaji. Wa laysat jannatun wahida, laataaki aljanna ngoota dey. Wa laysat jannatan wahidatan. Li anna aljannata darajatun ba'duha fawqa ba'din. Ngam aljanna no darajaaji, escalierji, ɗo towtotiri, étage ji, yoga maaji dow yoga. Wa hiya jannatun kasira, kanji ɗi aljannaaji man ɗuuɗɗi. Jannatu adn, Allah seniiɗo wiima aljannaaji ɗi faɓɓanɗe. Wal adnu maanahu al iqama, joonde. Li'annahum muqimuna fiha la yarhaluna anha. Ngam ɓe njooɗoto nder aljanna, ɓe ndillata ɓe acca aljanna. To ɓe njahata kadi, wala yakhafuna fiha wala yahramun. Wala ko ɓe kulata nder aljanna, ɓe naywata nder aljanna. Bal hum shababun da'imun wa sihhatun da'ima. Accina, hamɓe ɓe, ɓe derke'en foroy, nden njamu bo ɗo duumi foroy, wa ladhatun da'ima, wa na'imun da'ima, wa qurratu aynin la tanqati. Non belenga bo duumi ka ha foroy, wala yande feere fini welaay bo ka wooda. Neema bo duumi ka ha foroy, wala yande feere yiɗi haaje mum ka jaa heɓaay ka wooda. Wa qurratu ayn, be ko gite fewrata. La tanqati, ɗum taƴata. Yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'an wa libasuhum fiha harir. Yuhallawna fiha, ɓe ɗo pawnore nder aljanna, min asawira, e ko e jawe. Jawe man min dhahabin, e kanŋeeri, wa lu'lu'an, lu'lu'uri, wa libasuhum fiha harir. Ɓornacce maɓɓe, limce maɓɓe nder aljanna, harir, lanɗi. Summa innahum hamadullaha wa shakaruh. Hooti kamɓe ɓe, ɓe ngetti Allah. Ɓe ngettiri Allah be terɗe maɓɓe, ɓe ngettiri Allah be ɗemngal maɓɓe, be ɗemɗe maɓɓe. Li annahum ma hasalu ala hadhihi aljannati illa bi fadlillah. Ngam hamɓe ɓe, ɓe keɓaay, ɓe njahi ha aljanna ka ko wona be moƴƴere Allah. Fa atarafu bi fadlillahi wa aqamu alhamda lillah, wa qalu alhamdulillah. Fa atarafu bi fadlillahi wa qalu alhamdulillah. Ɓe qirri kadi be moƴƴere Allah seniiɗo nde moƴƴi ɓe, sey ɓe mbi gettooje tabitani Allah. Alladhi ahallana daral muqamati min fadlihi la yamassuna fiha nasabun wa la yamassuna fiha lughub. Alladhi ahallana, alladhi ahallana, on mo daknani min daral muqamati, saare jooɗuki, min fadlihi, ko e moƴƴere maako. La yamassuna fiha nasabun, torra memata min nder saare aljanna. Wala yamassuna fiha lughubun, woolo memata min nder saare aljanna. Iri boniɗe meere nde wala bote, kay wala nder saare aljanna. Fahum fil jannati min rahatin wa fi lazzatin wa fi na'imin la yat'abuna wa la yaskhatuna wa la yahrumun. Kamɓe ɓe, ɓe ɗon nder aljanna, ɓe ɗon haa fofturu, wala kuugal ko irin kane huwete. Ɓe ɗon nder mbeleenga, ɓe ɗon nder neema, nder moƴƴe Allah. Ɓe torrata, nonnon ɓe tikkata, ɓe naywata. Wala yamraduna, wala yaju'una, wala ya'tisuna, wala yusibuhum bardun, bal hum fi ladhatin da'imatin wa na'imin da'im. Ɓe nyawata haa nder aljanna, ɓe mbeelataake, ɓe ɗomɗataake, peewol wapata ɓe nder aljanna. Accina kamɓe ɓe ɗon nder mbeleenga duumiika, e nonnon neema bo duumiika. La yarawna fiha shamsan wala zamharira, wa daniyatun alayhim zilaluha wa zullilat, wa daniyatan na? Wa daniyatan alayhim zilaluha wa zullilat qutufuha tazlila. Wa yutafu alayhim bi aniyatin min fiddatin wa akwab. Wa yutafu alayhim bi aniyatin min fiddatin wa akwabin kanat qawarira, qawarira min fiddatin qaddaruha taqdira. La yarawna fiha shamsan, Allah wiima ɓe ngi'ata naange nder aljanna, wala zamhariran, wala peewol. Wa daniyatan alayhim zilaluha. Ɗowdi aljanna ɗo ɓaddi ɗo maɓɓe. Wa zullilat qutufuha tazlila. La yarawna fiha shamsan wala zamharira, ɓe ngi'ata naange nder aljanna wala peewol. Wa daniyatan alayhim zilaluha, ɗowdi aljanna ɗo ɓadi dow maɓɓe. Wa zullilat qutufuha tazlila, teɓooji aljanna eltinaama, ɓe eltaaki. Goɗɗo ɗo waali, ɗo jooɗi, ɗo dari, pat non non ɓurata hoyango mo teɓugo. Wa yutafu alayhim bi aniyatin min fidda, ɗon taarode dow maɓɓe be kaakon kon fidda, cardi. Sukaaɓe maɓɓe, a yi goɗɗo jayntiiɗo haa duniya na sey mara sukaaɓe na? Gaddanɓe nyamdu, gaddanɓe njaram, waɗanɓe ni. Ɓee ɗo ɗo taaro dow maɓɓe be kaakon min fiddatin, bi aniyatin min fiddatin, cardi, wa akwabin, e koofiiji, kanat gawarira. Daatu daga gawarir. Gawarira min fiddatin, gawarir man kayum bo ɗum fidda on. Gaddaruha takdiran, ɓe hoddir ɗum hoddirki. Gawarir ɗo bana koloba, a ɗum yi'a gaɗa man. Nden ɗum laatake je sardi on ɓe ɗum waɗata. Sukaaɓe maɓɓe ɗon taaro be maajum dow maɓɓe aljanna, hokka ɓe haa ɓe njara ko ɓe ngiɗi. Suratul Insan, aya 13. Hada sharabuhum, wa hadhihi aniyatuhum, wa hadha libasuhum, wa hadha huliyuhum wa zinatuhum. Nda, ɗam woni njaram maɓɓe. Kon ɗo woni kaakon maɓɓe. Ɗo woni limse maɓɓe. Ɗo woni pawne maɓɓe. Wal a'zamu min dhalika anna hadhihi ni'ama la tanqati wa la tazul. Ko ɓuri mawnugo kam, iggo e bolwa ɗum ɗo kam, kanjum woni neema man ka taƴata, ka nattata. Ɓe ngona nder neema ɗo haa forti foroy. Wala yakhafuna min an tusraqa aw an tu'khadha aw an yaghlibu alayha kama fi dunya. Ɓe kulata kanjum ɗo ta ɗum wujje. Ɓe kulata fahinta ta ɓe njaale dow maajum, ta goɗɗo jafta ɓe, ba ɓe ngonno haa duniyaaru. Law anna al insana utiya fi dunya ma yasha'u, utiya fi dunya ma yasha'u min an ni'mati wa min al mali wa min al ladhati, fa innahu ghayru aminin. Won ɗo goɗɗo hokkaama haa duniyaaru ndu ko o yiɗi, iwgo e neema, jawdi, e kuuje belɗe, o mara hoolaare dow maajum sam, o de'itata. Bal huwa khaifun da'iman wa abada. Accina kanko ɗo o kultoranɗo forti foroy. O ɗo hula tata ɗum jinna de, o ɗo hula ta ɓe ngujja ɗum de, o ɗo hula tata waɗa noy. Wal amradu tuhaddiduhu, wal aduwu yuhaddidu. Nyawji kanji ma ɗi ɗon kaltana mo, konneejo kayum ma ɗo haltana mo. Wal haramu wal kibru kullu dhalika min wara'i. Nayewu, mangu, ɗum fuu maajum ɗum ɗon ɓaawo maako, ɗum ɗo warana mo. Fa huwa la yatma'innu wa la yatalazzaz. Kanko o de'itata, o weltinirta be ko o mari go. Wa aidan yakhafu ala hadha al mali an yazula, aw annahu yaskharu, aw annahu yaksidu. Non non kanko o ɗo hulana jawdi maako ɗo fahinta, ta jawdi ɗo ndi jinna ndi acca mo dey. Ko malla bo kanko ta o do'a ha jawdi maako ɗo dey. Malla bo ta torra goɗka feere heɓa mo ha maari. Fa huwa da'iman fi lahasin wa fi ta'abin wara'a hadha al mali yahrusuhu wa yakhafu alayhi. Kanko o duumiiɗo foroy, o ɗon nder laahaago, o ɗon nder torra ɓaawo jawdi maako ndi, o ɗo ayna ndi. Wa yakhafu alayhi, o ɗo hulana ndi bo. Fa huwa wa in utiya fi dunya ma utiya min al maladhati illa annahu ghayru murtahin wa ghayru mutma'in. Kanko ɓii Aadama, to ni o hokkaama her duniyaaru ɗum ko o hokka iggo e kuuje belɗe, hawtaade be non fuu o tana poftuɗo, o tana de'itanɗo. Wala yatalazzazu biha, o weltinorta be ko o hokka go. Wa qad yusabu bi maradin yuhrimuhu min tanawuliha wa min lazzatiha. Yi'ama ma ko o wapore be nyaw, nyaw go ngu wara ngu harmina mo jawdi go, ngu harmina mo weltinorgo be jawdi go. Walaw salima min al maradi, fa inna al mawta sayahjumu alayhi wa yanquluhu minha ila daril akhirah. Ko o hisi nyaw ma, hiiri weeti ɗo, to jontani waade juhan mo kadi jonta kam. Wa nde wara hippa mo, nde hoo'a mo tan, nde eggina mo daga duniyaaru go, nde hoora mo saare alakhira. Amma aljannatu fa innaha laysa fiha khawf. Amma aljanna, kayum ka kulol wala her muɗum. La yamassuna fiha nasabun wa la yamassuna fiha lughub. La yamassuna fiha nasabun. Torra memata min nder aljanna. Wa la yamassuna fiha lughubun. Fa hum daiman fi sururin wa rahatin wa itmi'nani balin. Kamɓe nastuɓe aljanna, ɓe ɗon duumi nder seyo e fofturu e de'ititki ɓernde. Wa laysa baynahum hasadun, ngañaandi wala hakkunde maɓɓe. Wa laysa baynahum bagda, tikkotinal wala hakkunde maɓɓe. Wa laysa baynahum tanafusun, daɗotirki wala hakkunde maɓɓe. Bal hum ikhwanun ala sururin mutaqabilin. Accina yimɓe aljanna ɗo, ɓe laatake kamɓe ɗo, ɓe derɗiraaɓe, ɓe ɗon dow leese, ɓe ɗo huusotiri. Moye fu ɗo tiiti oya, wala giyanɗo hoɓɓudu tan amu. Laysa baynahum ma bayna ahli dunya min alhasadi wa min albaghdai wa min alnamimati wa min alwishayati wa min almughalabati. Yimɓe aljanna wala hakkunde maɓɓe ɗum ko woni ha hakkunde yimɓe duniya. Ngañaandi, honnotirgo, baadi, nonnon jambotirgo, e habdugo, jaalotirki. Ɗum ɗo ko woni ha duniya ɗo wala ha yimɓe aljanna. Bal hum ikhwatun ala sururin mutaqabilin. Accina kamɓe ɗo ɓe derɗiraaɓe, ɓe ɗon dow leesa, ɓe ɗo huusotiri, moye fu ɗo tiiti ɓanndu. Naza Allahu al-ghilla wal higda min sudurihim. Allah ɓorti kirkaaku e mone, accini ɓerɗe maɓɓe. Kamɓe daga ɓe nasta aljanna ɗo, ɓe nastiɗayi be haala wayne waɗino yam ni, kaza, wayne waɗino yam ni. Wa hadha min tamami sururi. Nonnon na? Fala ahadun minhum yajidu ala akhihi shay'an fi nafsihi aw fi qalbi. Wala gooto nder maɓɓe fuu tikkanta nder ɗum, maatata huunde haa ɓernde muɗum, ko bo haa nafsu muɗum. Wayne waɗino yam ni to yimo siftora, kay haa aljanna ɗum wooda. Wa hadha min tamami sururi wa min tamami ni'ma. Nda ɗo ɗon nder timmuki seyo e nder timmuki moƴƴere Allah, nema Allah. Nas'alullaha azza wa jalla an yulhiqana wa iyyakum bihim ala amalin salihin wa khatimatin tayyiba wa wafatin ala al-islam. Min ɗo toro Allah jaaliɗo mawɗo hewtina min be moɗon fuu be maɓɓe. Hewtina min be moɗon fuu ɓeɗo dow kuugal laamngal e timmode seniinde e mayruki dow islamaku. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.